Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, windande teskuya ari e moɗon. On ji oɗon gandi ko ɗo jangunɗon ja wona ɗo henne toɓɓani, ɗo toɓɓi woni ha gasi. Joni noon defte goɗɗe ɗe ko ɗo ndewata tan natira ɗo wona ha cewɗo. ɗeɗo ko dow ga giwrata ga, ay dow ga tan natira ɗo wona ha cewɗo gasi. Misal mum joni sa waɗi ni ay Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ay de ɓe mbaɗani ayɗo ɓe he garata ƴetta mimo tan ɗo ayɗo de natira ɗo ay wona Muhammadu ayde ɓe hen noon ay ko ɗo tan mbaɗani ha gayna mbaɗani ayɗo mimo ummoro dow ay faye less ay natira ɗo ko gotum. Teskuya tan haɗama jiiɓoyade hen nani ha tongu nani, mim nani, ay del nani, ay ha tongu nani, mim nani, del nani, ko gotum. ɓe hen ummoto ko ɗo tan natira less ɗo wona Muhammad. ɓeɗo ko dow ummoto ga natira ɗo wona Muhammad. ay wona ha ayɗo jon ko ha cewɗo, ɗo ko ha cewɗo. Defteɗe noon ne certoya hadema yahoyde hen jiiɓoyde nani nande so wayini ha tongu o iwa less hakkude woni ko ha cewɗo, iwi dow fayi ngabbiri ga ko gotum. On nani.